jamire modon fuuta media tv non fubde on calminama on yuram on jettama hey hamad jallo min calminima on calminima tigirigi min calmini wondibe ma en calmini kadi tugge diaspora ji men do bayi wonde aduna hen fuf ha yotti do e Mauritania e Cuba e bangi meden Senegal fo e Cuba en calmini kala do bandirado woni en jejjitani do non ko jambolo e koso fo legal biyetengal koso fo ko jambolo hiri do na sella en nani ko kalden ko ko kalden ko enen pop en balondirata hen tan ni no biida tigi ko non wori enen jeede nangaden ko tiginte premier bcp min gonnomi jeyami koy jaggaabe tiginte tiginte non ko tay min ummi wani tiginte min batti to yi ros 11 km lawol mudde dara faade ros ko doone tule min gonno min tiime bangi lise roso kono ko min 11 km de ros on saha ko don min jagira o tuma non de min nangande won ronkube famde no jagge de bay sabu won ko nanata hen ne yimbe na biya an de jogi fetel kambe safal be jogi fetel ay hono neddo nangirtuma to waday ma monetaji tawa yoptaki hande tigi mi halan on no jagge de bay jagge de min ummi ko diwan bumbiri en balalen ko don min gonno min telliti les mbi ko mawdum alhamdulillah jam na danya min dandi petila jamin ko so initeji di ko di nay woni compagnie di ko nay woni premier bcp premier compagnie deuxième compagnie troisième compagnie quatrième compagnie kumadima mbi dum ccis joni non ben dañi kaymeji mawdi kaymeji min terebe saudiya mawdi di be gaddan min be bi poloto fof poloto woni section fof yo re woni kayme min badi non balde min dutti compagnie fo na jogi emballage mum min ndandi petelaji amin di e nder ambalance uddita min mbaɗi hen petelaji amin tugge liyetinami no ha yetti so les min mbaɗi gorwoccol tan jogiɗa ko kalasnikov winde numéro winde aɗa jogi temedde tati e capanɗe joyi cartouche winde aɗa jogi pistolet winde aɗa jogi paaka winde fof naati toon yimɓeɓe compagnie aji ɗi fof tan yidde raɓɓitande on fof mbaɗiri noon nden ɓe mbaɗi noon ha gasi min jooɗi yontere ɓe mbi hanti woodi tan ko juuda carte ɓena juwa scribe ɓena mbaɗa hantina jaha ɓullina ɗon ina ɓuftoyo emin mbaɗa ɗon nobba emin mbaɗa ɗon bal dingiral no ɗon min mbatti ɗon fettude bal ko tini sport tan min mbaɗata minen fof section fo wondi tugge liyetinamum ha heeɓi less min goori noon ma won jonti ɗiɗi joni noon premier compagnie waɗɗano min no fewi dirti caggal woɗɗiki comme joni fodde ɗo e premier fodde hakkude koso fo e premier deuxiéme compagnie kadi eggi dirti kadi comme joni wono hedde kuufa troisiéme compagnie dirti wonoy hedde to mbiyaten génie ministére sorti no ak sotto faadi boutel mit yeeso mum woni tan goto fo dirtiri caggal ɗum ɓeydi woɗɗodirdi heddi compagnie kumandi ma woɗo wonno kañum deeji ɗo ɓe mbaɗi noon kono wona balɗe tati
koto jina kiyawno umma jina kiyawno umma de eta major ndewa don ina gaddo e ledde hedi lugat on sa koy sa defugo ledde barmiji ko wono eta major lo so be ngarin ton bi escort yimbe ben be nawal no gonde be ton be teena ledde be defta don be nangita lawun godro ngarta jono otoji tati ngari ina wada bas na ummido eta major be bi wonde ko di teenu yoji min jogino otoji didi di ne kadi min so men jipina batta bas ndek jono jodi ha jamma jinde jodi no ha jamma ari ha heddi 10h jamma min jiwa carte ameno mo mbiyan mami biyeteedo Zeina bargel yimbe gel Zeina wiyete wona Zeina wul soyda ko Zeina god liyetna Zeina wul soyda ton sa ko rekirina wonde men ton hedde na yara e lebbi jidi di ko ay sabo Zeina wul soyda ko promotion 88 odo Zeina bardimbe ko promotion 84 class gellay wonodo edaka Abdul Azizo liyetna colonel gellay ko be kala suuji kala suuji 84 joni non min tinani ay kambe hono premier compagnie wono no be hedde premier we liyetinao be uddit ton ambalazo be ngitti petelaji be taji yimbe be dokkidi men payga amen ga min jua carte son amin nani amina ni petelaji na bada karkar e damal khayme e tiagali fofof be badi min tan olme be dangi min liyetna meno adi yaltude be badi monetaji be badi amen monetaji tan ha gasi min kippe leydi tay khayme goddo on kadi hon khayme kadi wadira hono non goddo on kadi wadira hono non ha min gasi ndeka non o liyetna o gani habita ben kadi jeyi kadi kanyimene pormi yimbe umen gayen e habitabe be jeyi kadi kocci pitilaji kadi nangoy beetu fof fof dal tuge 10h jamma gasoy ko 4h di maté nde uniteji nay di fonde dum gasinde be ga pella piande dow beeto pella piande dow adandi min nangita ha min laabi be tongiti safalbe be ngoppi minen heddibe be dum min kala ni ko premier bataio commando parasitis kala mi kono min nangira be tongiti safalbe heddibe be safalbe be ngoppi minen heddibe be ngoppi minen ko ni min nangira e tugge 4h 5h be badi min e otoji darinodi na bada basuji darinodi woni woni min na wadu yete haasi hamsan lawol fadi mudeda do be komisiya wardi ja min yali min ngoni tan ko do fewani neddo waawa restonade on kam e gedde de min badade woni jallo la min haruna en chef si hammadi ali en premier kalas be wiye chairman on ko janginano do pular na ja hayre mbara ey se sarsa jallo lamin haruna jiya ko garli e baumar tengel jiya ko garli ewa e yantan dema e wiye cham jiya ko hayre mbara beedo jamma dida bo mbara ey jamma garto amin dida bo beedo nanga mbara ni hanti non chef si hamadi ali ko mo biima mi silko e silku wulo rabbani o kanyu wari dum liyetna silu jallo lamin haruna oga wari dum ko Zeina mo biwa mi sahara nayi ngi hay min nana na biya wonde sawru mbaggu bakli tima wonno ko sahara joni sahara wonti dane may ko niwi kanko wul Zeina e ko do tuggi do hankadin ko do alhali o ay do hanti ko wargo tan wodi jangoy modum baba jiwo transmetteur ko don be bari dum
ɓe mbaɗi caporal sow sidel na jeeya mbut ɓeɗo ko ɗo jeeyi. Joni noon nde yaa joni noon ɓe mbadiri hono noon eyo nde ɓe mbari ni woɗɓe ha heewi kono jinmi tan komi raɓiɗi noon ni ɓe dotta tan reftade fofo weeɓani nden ɓen ɗon jeehi nde jooɗino ha woni balɗe jeegom ɓe dartini hare nde ɓe dartini koɓe mbarata ko ɓe gaddani ɓe mbi sukaɓe tan gaare amin minen ko kalanmami ɗo joni koko dandi min minen ko sowi min ko sowi min e ɗum noon ɓe anno ɗo ɗum ɗo tan kadi ha saaha goɗɗo ko heddi ko ni ne heewi limotako kono ɗum ɗo ko puɗɗorɗi tan no ɗum arduno ko ɗum jinnomi tan yettinande on kono no caɗele ɗe garduno joni noon mi hanni ɗo kadi ha saaha goɗɗo. So Allah jaaɓi on jarama onon foof on calminama Allah rokku en hirde ko toon min jaltiri joni noon ko yidde wiide tan ko maayo leydi he kono heewi saabu ko ubbani be ko kono heewi minen tan yimɓe be seppe adjida sall ko toon jokkitori min ko nebeyka tijja ñebbe ne jeeya kay hayɗi ko toon jokkitori min caporal si jengudi ko toon jokkitori min mi ɗum noon kalami tan nde ko suudamin du kono ko faate e umminoɓe nowadibu nde wonde ɓen ɓuuri min kadi hewde ko yaltatana ko jokki toon a heddo toon kono heewi eyyi ko ɗum noon waɗi leydi ndi foof eɗen kewi wiide tan wonde ko iinal kono noon ko wara e leydi ndi kono heewi no feewi toon ko ubba toon kono heewi ɗo e gérida ko ubba ɗo kono heewi ñande min ummi tiguinta nde min mbaali ɗo caporal wañi Amadou Bombadouk ɗo ɗon kadi jokkitori min jiida noon e ko yahata si Abbas Demba ne jeeya wocci ɓen foof ɗon jeeyi ala ko haali noon kadi ga e ros nogasi joyo jeegomo ina mbara jiida yimɓe amin ɓe ɓen kadi ko yimɓe arabe wulsiddeyni yimɓe kolo arabe wulsiddeyri gonnoɗo seeɗa état major o ha wonti ɗo mawɗo député ji ɓen nogasi jeegomo neɗɗo mbarama e yimɓe muɗum ko kañum jogino yimɓe kañumen ne wonnoɓe jaago ha yetti ros less noga 26 e mumen kam min gandi maayi hen eyyi ɗum noon kam ko noon tan gandiron noon e ɗum yaaji enen wona iinal tan wona iinal tan ko saval cavata arata e ma wima wi ka baɗɗo kuudata way kono wiide fen cowa wi ka baɗɗo kuudata sa waɗi kuudata han hanti way kono ma ɗacci ɓe ñalle amen ñalawma ɗum ko tawi min mbaɗi balɗe tati wa ndo nayyi ko woodi tan ko gueɗe bonɗe piggal tan bonngal woni noon woode amen moɓe ƴetti hen neɗɗo goto yeehi wi ko baɗɗo kuudata ɓe mbi on nani joña to artani joni noon soɓe kalanima cikkata tan hanti koye erreur kadi ɓe ɓeydi koye nanudema ɗum wona bakkiloɗa mbiya ka baɗɗo kuudata ko ɗum woni ko nde ɗum woni ko sowi ko heddi ko ɗum woni ko sowi ko heddi ko joni noon winda ɓe mbaɗi ɗon kaymon way kono kala mbiya wonde minen komin wannoɓe ni komin wannoɓe ni ko to ota men faano ko ni ko ni ko ni ko ni ha gasi min jooɗi lebbi nayyi e balɗe sappo e jeetati jaga dieng arte amen ko jaga nelno so yimɓe windoɓe ɓe nden ko kanko woni tribunal ministére ko nden ko liyetana gal de galo ɗen balɗe mo daranomde capitaine o arte amen kanko jaga dieng o min noddira goto goto min nden komi caporal komi fonctionnaire sergent saabu nomination gamo ari koye pilison ñalawma tataɓo
e min gone der ciurel pangel min bada ko momel sirati gilal nyande min nanga jamma leppi momel sirati min bada wada e gite men monetaji e momel sirati nyalawma tata bo e do ciurel min joli do ko soldatebe tan mi wami hakunde kap no mi wami Cheikh Ibrahim en biete de Cheikh Ibrahim o Cheikh Yubawul Chaban ko premieru kalas on saha ko premieru kalas Caporal Salih Oul Amar Caporal Eide Sarja Cheikh Al Aji wadbe wadbe Haydalla soldat Haydalla ya kay hay buden wawde pular wadbe wadbe be nyalli wadde min ko feewani be mbari nyande hen nayo e don min kiri jodaade mumen ha futuru be ubboy dumen be mbari sarja goto no wi'e kunjona jaluk seyba be mbari Habibu Falna jaa hedde Kelmurga be mbari Ba Umar Dabbel ne jaa joke be mbari wi'e Cham na jaa hayre mbar bedo ko don bara bedo nayo lawul ba sar alasan yero jabulul dog sar alasan yero ne jabulul dog bedo nayo wayta ngono mbada ko fos ko min ko wondo min nani mbada tan ko lawul goto le place goto ey wondo mbada tan ko place goto fos ko min tan bedo nayo Sarja kunjot luk zaiba Habibu Faltu Kelmo Sara la sanero to bolul dog Ba Umar Dabil to Yoke e wiye cham na jeya ka jare hayre mbar be do nayo nawda lawul goto be nayo nawda lawul goto to bere heddine de warango yimbe go ngo wadi ko sapatas tan ndi yimbe be mbada monetaji wada lippi wada jite mumen way tan kono neddo fo melnodo secondema ara tan wada e mako boni ko non dum way ko dum de si wade tan kono ko sapatas tan anada nanga jude may koyde ma fo na mbada monetaji da wada mumil sirati neddo fof joganino do mabernde bonde arat tan wada ko wada e mako boni ko non be badiri en ko non dum way dum non ko dum tan wadi en wiide hunde de ende hauni no fi minna ne adani me ruttaade don tan seeda ko koto premieru BCP kam mo Zainawul Zoida to ko rekkiri on saha woni baddo ko boni o ko Zaina Sahara Nayil gil kalas 84 o kalas 84 ko ay amen wondi kanko gonnodo bas ko kuma nande bas ina lo wiyete ko Sidi Nawul Sidi Heiba o wonno ko gamen ga hawno mi capitaine o fokiti kanko ne o fay ina o fetta ina ko wara ko fuf ko kanko woni ton responsable majjum sabo ka sidna wul sidde heba kurel dabbel ni ko sorta suriya yaltidi koy Hamil Cheikhna wano be kudu sa do 83 o yaltidi koy biete do haynanna kambe be mbadoyno ko caggal leydi ɓe garti o wonde amin noon gila ko liyetina ha woni capitaine e min goni hedde les ga o nomi capitaine noon o fetta inal eyi ko kanko woni baɗɗo toon bonanni de Sidi Nawul Sidi Heiba eyi Sidi Nawul Sidi Heiba kanko woni mawɗo bas kuma nandi bas inal
don firti non ko nangano premier region ko tugge bas waja ha yotto yibulu noir fuf e saraji mum fu ngadde nawa ko to makko ko ton hal hali wa wada e ko non way sidina o sidde e ba wiyete e mi hedi ma do hono mauna amadu gele e nde wande mi rabi dinno ojoji di tan kadi wadde sami rabi dinde ko sikkude woni yimbe taw jida ko joti ko pour tella gulgule gede baade non gede baade non e kadi ko ardi fu de mi arte mon mi salmini on e mi salmini dendangal fedde de e mawbe ardi be fedde de fof e tugge hammat jallo en ha e taribe be fof kambe mawbe fof en salmini e ha joni ko dum do ko fuddimi do halde ko ko jubbande tan woni hen seeda kadi wadi mi halande on tan ko pour andinde on kam caɗele meɗen enen soldateɓe muritani jagganoɓe ɗoɓe hono mawɗo meɗen oɗo mo mbimi mawɗo tribunal o omo jeeya e ɓurɗo wadde caɗele ɗe saabu ndeɗo feere ko kanko addani ɗum tottude kanko fewji fewre de saabu kanko woni mawɗo tribunal militaire ko kanko wiyo waɗi nelaɓe makko yo mbiruno kayitaji koote makko o artiri kadi e nder lebbi nayyi e balɗe sappo e jeetati ɗi kadi o rutti kadi o artiri kayitaji ɗi ko neɗɗo haalno fof mo jogi o wiya ɗum an ko ɗo ndewnoɗa eyyi ko yidde andinde on tan kam bonande waɗanode nden de o jeeya kanko koye hoore waɗɓe bonande nde kanko mawɗo tribunal militaire no kanko jaga jeng ko yidde andinde on ko wajiɓe ɓe koɓe mbawi wadde en fof ko waɗi ko ɓuuri koɓe mbaɗi ko minen kam e yiyande men enen anduɓe ɗumɓe eyyi ɗum kam ko hen toɓɓere ɗum ko hen bangi eyyi jafoɗon oɗo ojo taƴi seeɗa eyyi joni noon nde jaga jeng arti to arte amen nde min mbaɗi lebbi nayyi e balɗe sappo e jeetati emin nanga jaga jeng noon kañum e délégation gaari nden jaga jeng ari no woni capitaine ɗon nden omo nomi tan capitaine wonani yontere nde wonde min tinino table de avancement minen foof ko hen ɗum ɗo jamen ari woni noon ɓe noddiri min par goto fof ma addi fiche muɗum état major ko haalno fen cowa ko jinmi ko haalande on ha laaɓa ko serdi natuɓe ɓe e riwaɓe sadurwaɓe e mayɓe ɓe fof ko gotum caɗele ɗe fof poti natuɓe ɓe e armé ha keeɓi ala tren jeehi ɓe e riwaɓe sadurwaɓe e mayɓe ɓe caɗele ɗe fof poti woni noon ko nanga nanga feeyal makko gotal o wiya ndew min kam neɗɗo haalata ko hoore mum min ndew noddimde o wi Diallo Mamadou Amadou mbimi wayi o wi mbiɗa ko oto moɗon nayaha to nayaha ga ka baɗɗo kuudata mbimi wayi o wi ka baɗɗo kuudata mbimi wayi kanko jaga jeng haalata o wi oto moon ko to faano an e kaare kaari mbimi eyyi o wi faano ɗon ko to mbimi eyyi kalmi ha gasi o wi joni noon kon forçaɓe mbiyaɗon yon mbi noon walla ko gonga kono waɗɓe mbimi moon capitaine ko jiiɗa e kayite koko ɗum tan mbanmi ko woni hen koko ɗum tan o ɓooyi haalde ɗum mbimo min ko woni hen koko ɗum tan o tampinam ko woni hen koko ɗum joñami nawtami iscortami nawami cokoyami goɗɗo ara o namnoro hono no namnoro ni wiyanno est ce que ko gonga walla won arɓe ma kalanma mbima ya wi ya haalir noon ɓe wooda mbiɗo so tawi de ko Allah are am ko kaare kaari walla komi mbiyaɗo yomi wi noon tan yomi wi noon kono hay hunde so Allah mi tinani haydara on ɓen kadi on yara bangue min gori noon hamin gassi woni winoɓe wonde kañumen tinani haydara ko won arɓe mumen kalani ɗumen ɓe ko ɓen goni nattuɓe e armé ɓen goni
natube arme winobe hono ko binomi wonde ko min wadbe ko min wadbe ben goni minen wattidibe yaltude min ko hen jeyaabe jeyaabe ko wiibe ko min wadbe be dum fo ko jaga jengoji odo jaga jeng ko kanyum waji yoni non ko dum serndi natube be e soko rendinaabe be e soko ya nebe kabe woni wiibe wonde kanyum en ko won arbe mum tan bi wonde yo pen chowa ben goni dadi rutti be arme be di ndutti ci minen min dendina ciagal min keddi ton ciagal mabbe waabe no baami ni min keddi ton ciagal mabbe balde sappo jeena min gadda jereeti jamma de jamma avion addi wono kedde keddinode inal e kedde keddinode axus e yante kedde gonno do e noxot min goni don balde sappo jeena kulli ko wono leedi e forindina don jereete min yetta futuru min badaay otoji min batti monetaaji amen min para nebe min jaari jamma nangi fudo min sara misiri de natirde channel den woni do channel misiri yangala don be njuli subaka min garo yiner nebe min choko yaato ko ni dum way ko ni dum do njimmi andin don ko serdi natube be e riwabe sa durwabe e maybe tan siri place be fof ko gotum so wana tan be mbi ko so gonga minen ko min wiyaabe tan min bi non kono min tinani min matan be ngoni natube dokka cem ci nyande wiibe ko woni kayitaaji min ko dum tan dum woni hono amen min koy ben jeyaani koy yaltube nebe e sa durwa yel riwabe sa durwabe minen en si usmanen lietna bari en yara mum hankadin kambe fuf si gitaren kambe fuf e minen pop min kawro min jalto ko nebe e yanta demay bay idrisen anti minen pop tan inal nabe be e premier bcp nabe be e wonnobe do ezreid e wonnobe axus e wonnobe e lega biido fof ko nebe ko jaltiri jamal ahira modan fuuta media tv baronki rajam mal jam hira kirdo salminam nyagna mal modjel salna di fama jung hamad hamar salminam joram allah hetam jurnalo hetam binan de hetam ono jahannam nyal kadi hetam kadde kadi beedum metture kadi meeda weldini kadde asuya nyagna ma hen allah modjel kanko mo masiwo nyagna balu judde batten moj ko non so tay woni yibbe fo banoni allah ma ko heewi kadi humpite hen kon ha joni ka bandi makko wala wonko humpite mo kon gudum kadi woni der kadi won wonbe ton kadi celima halde effectivement ne fonno halde jabaani halde so no wadni so goddo wadi non den defter tan kadi ma ko heewi humpite sabdum a l'époque bulunar wonko keewi ton bulunar wonko wonno ton kon hay goto ala mon yalta halu kadi goto baade no makko ni non don fonno haldum kono alani donc wala dum ton wonno chapande jeegom biddi bio bi hakkunde soldat tan e officier sous officier wala kanko sergent chef sik ton warti ni mudum ko fondi dum wala donc jafodon deba peut-être o yawti kono ala sago berde su metti tan gede kewde hala wonko fota halata ha hi donc on calminam nyagana mal mojer calna di fama jung hamad waloren jam musi sidu mon gise do musi do weltanam o gandi do murtan gil 116 ha ndaw yalti lar wallahi o weltanam do lo nyagana mo hedum o je makko kon min bini namni hol tan hol gonno do bulu noir des années 90 91 and then mi yian on taw gonno do bulu noir medi wonde bulu noir fof mbaram ha laaj heddiyan ko njewi mi haali ɗum plusieurs fois heddiyan ko njewa ɓe cinmini nguuri hen tata kam mbi cinmini nguuri ɗiɗi heddiɓe ma anda voilà donc bulnoir ko bonne bonɗo waɗi toon hayralla nanɗo no wuuri liyetina tourade ina anda bon
ko baddu ko boni ko adi ganda horma obbe ndebe jaha inal on wardon ha gaynde puddi jokto dinal dum kala gonnodo gondon de der bulu noir ina andi dum donc bulu noir ko dum ina jeri loskede en jeri namnet kadi muhammad chief normal sed to mi anda ko an juumi mi anda ko si juumi kono widon wande commanda manda ko captain abbas a l'époque abbas wana captain ko commanda kanyum jogino bulu noir musibbo fo wadi ko juude mudum kanko si abbas bon o fof wadi ko juude mako do bulu noir do e min de jogi hen humptoji kewdi kada e kanko horma ko manjo kalam ko tewmo heedi kanko si non o haali hala la goor peut-être bon no ay taw wonni la goor walla o gede banno kono bulu noir kam wonani bulu noir sadu bulu noir ko wonno ton ko koko gasi ha laadi haydara la fi de bulu noir wala ko heddiyam koko sedda donc salminam alay sago sudum hala ma tan min haali alay sago min wa was hala tan ina wura hala se so mayam kadi wala donc ko non salminam futi media salminam e kubal na tetre de bo yow kon dum yawta hala tan wala futi media en salminam wala gongol nyagna mar mojer amate min so si bon enfin bi nani le ni si gorna mo wuri wala jinu balde mo dir battande so dañam kadi mo ma de don kadi ko woni wande fayid kono min jinu wido mo tan min durinki andude si o to tay ko photo ngo jimdo ngo peut-être no ay taw ko gonno woni photo mako bon kon bidi andude tay woni o do jo wawi yottiade fo si so tay ko kanko tay o siftoro en 88 amin gummi attar amin gone 11-13 amin pay chou min crève do haare chumdo min ngabbe haande tan auto crève on sera zo crève no min dogri a crèvision ha min jippi haare da min pay chum ki min gummi chou attar ko 3h tay kanko wonno tay o mo siftor kalm do ko da finde lamd tay kanko wonno bida andi tay wana kanko non wa taw on officier goddo si voilà donc kalm do ko 88 wonno 88 wonno exactement wala min gummi ko attar amin fay chou ko don min jippi ngam min ngabbe haare ngam auto crève on stress hey min tare crève no min dogir ha min jippi haare nde min jippi hande ko don min chance pon findum nyanen kadi min gala crève ko gulal tanimbe chuuti auto mbadi hen pon wala donc so tay nde do finde kadi ko lamde tay ko simo mbien mo wala donc ko gisse wala salminin jurim ici jamalla hiremon futi media tv marum kire jam ahmad jalla salmina usman ba salmina manen dandangal bandira be fo mawri jokko sa fami salmina manen professeur di docteur be ono fon salmina abla jalla salmina nyaga namal majer yahmar ko bida ko sa yi min horam afero ini ni wadi metene no fe do wadi metene buluna danaka ala keddito tadum heddison ko mi haalis dow to bim heddino hen ko jaay kanko ono kanko ganda horma nani to dow to pare ke a nomi mo ton capitaine kon den ko commandant wonno a l'époque kanko si abbaso kanko diet na sal gonduno ton de nanga be na bulu be na no wadi be chokeya be garti ko adi ko be choke kanko sergeant chef si o ko suudu mudum kanko commandant suudu mudum walan o mari galle mo karen turat ne hebe galle ne jodi ko kanko lieutenant salo sel ko sin long histoire kadi ko long histoire won don fo wad non kanko hande so derno mo haali o wadirini mo si wadirini mo hal ko waddon ko waddon ngartam mi fi sa dum chapande jeegom be biman be be ti dadi hen ko yimbe joy kanko si abbas mi biman mo e dembatal fami e sow mika fami e yusuf boub sergent jay minen be do gon ganda horma dadbe koddi ko fottaati larg hay goto heddake idi nangede ko lieutenant sal ko dennam min certan kanko sergent chef si o yi buluna o yi nodi butono warti yi kanko maratam yi kanko barta mawni ko dum min wadi bari wadi ko sudam minen balis mo jogi mawni ko agent chef de la marine ari wadi ko sudam minen bal yi gari jewar gen mo on waram on nita mara ita no adibu na inal wara donc c'est dire ko dum longue histoire kon min mi yar mon hal on wodan sadu faral halde be kalani wa windude be mi son wa windude mon windum hal
mi wad deftere mo mo si wadir deftere ne Allah ina seedi dum kono malgré kanko non kanko biira commandant si Abbas on way windi on way dum wad teo majjani fof ko djudmo ko re tout safan jegon warabe fof ko djudmo ko ndi fof nan hakkun mako turado majjani ko lietna sal haga tano purnde mako yo turade yaltu gallo yo tottumo o famo jogi yo ko turade salu nani o yar ko wala sud officier fam ko sud sergeant chef ko tono wala no be jippima jabe nana tak duf donc ça dire ko dum jafudon so tay mi wadi deborde jafudon bon ko dum hunde haaminde kanko mbay halk fam so wadi no siw no mamoud si wadirni ko dum hunde wande importance dum wonas e bulu noir no kam hay goto action fof mbaram halal de be gitta don de ko dembe para inal kambe be jia parmi idibe nanget idibe para inal fam en gitta de region foko region goto kono be gitta ko bulu noir be para inal ar do jam ne jogi sof ma kespul wadi boggi e patelaji ko lobbat fam nyane sergeant dia 800 ko nata base ko ma watti ni ko turade yamir wonde yob goppe binas benati be ngari ko salbe gidi nangudi e elmaaji goddi fam ifra farien waabi non fam donc on salminam on nyaagama yafo seyni wadi deporté mi deporté tan dum do sa wiada haldu ma wawa haldu sa donc haletan on salminam amma da nyaagama yafo merci musiddo namni do ono taw won yaano bi inal ey ndon denen fo minen ko inal min jaltiri ko inal min wana inal min jalti min jari yete ko nebeek min yanobe nebeek min jaltiri ko nebeek hono ko nami da do ko wada ko kono biiru de ni tan ko gonga ni ina wadi fufuf to batte garadeji mawdi ko neddo wuri tellade solde cebe les be ko gedo buri wadde ko boni surtout non e koreji men harde ne sirtu e koreji meden hardene heddi non ko dum ala e way tan kono desde wade no sabotage ni sabu so yimbe nanga no nangira na badira e cuudi ni hadiya der jamane yi neddo moyto taw won hen ko kabdi dum wonno walla na ko mawdum wonno walla ko sarja ko pinanno dum walla ko sarja chef na pinanno dum walla adjida wana non an gara jilo da on njoptuda e mudum mbada dum ko boni ko buri hewde ni ko hono den gede ko buri hewde ko hono den gede ko neddo gutanaado wutanno dum be gara ko dum buri hewde he ko dum wadi hono de ande sadi famdi eyo dum fo non e wadi non de wonde buri hewde ko soldat tan de soldate be DSM class premier class en ko be mata to ko boni fay kaparuji fay kaparal fay sarja e honde si fuuji ko be do goni wado be ko boni ko dum wadi hono de na sadi andude kono non fof non woni responsable majum tan ko jogiɗo kumandi ma ɗono hay so waɗani ko kañum kam woni fofof ɗum fo nani hen rukken walde jam ha ñande wonde kadi so Allah jaɓi jokken gueɗe meɗen inchallah so Allah jaɓi a calminama heddi non kadi ko waɗa ko fof
ko min goni do e der leydi he ko kam ko kadi do yimmi meden birna fof wonbe min kolli do ha walati do ha walati do ha inal do ha ha ros do woni tiginti do ha ha jilat bangeji di fof kala de yimbe meden do birna se den don gede jawtunode min kulli woni yimbe min kulli dum en yewobe ko wayno ko dum wadi kam hunde de en goppata dum hande goppata dum jango sabu enen hanti bawden tan enen ko haldi dum kadi jidden kadi ko do yeso so Allah rukki en kadi tawa eden jogani dum kuccam tawa ko kuccam pewda aha kono non o go hande dum neddo men wirno e nokkuji he fof won hollabi dum e do haato ten Yusuf jeen jigo tafsiren won be walata be 6 person won be ton be wadbe e dum non ko non tan joni non Allah jaram jam hire modon Fuuta Media TV on calminama en calmini dendangal kala mo tellodo en calmini bandiraabe meden di pop en calmini diasporaaji men do bay wonde aduna e fof en jikitaani hay goto ha yotti do e Mauritania e Kuubal e Senegal fo e Kuubal reedu Fuuta meden fof kala do bandiraado do no dillira en jikitaani dum en calmini andube men kala serenbe meden e foxiniruji meden e almobe men e aynaabe men e remobe men en jejjitaani en hay goto e nayabe men e kala on ko jambulo woni do eyi mi arta hen seeda eyi jam hiire modon Fuuta Media TV on calminama eyi non video ni ko non yimi be kam wadi tan ko bonbe mojjube e der hen kadi dum fu min ji hen be jida ko watte ko wade dum nane wodebe hen nane bale e nane hardinebe balebe he taw jida dum welani dum en min ji dum firti tan kanjum kam ko alaado dari ben na mbadi hardine ben na mbadi mojjube ina wadi kadi bonbe wodebe ben na mbadi mojjube ina wadi kadi bonbe no mbadi ni tan ko non sabu do jone der meden so miru kendo je yeru jido kayitaaji di min mbadi fen cowa